النبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo mawbaare tati yarkomaa hitande ujune ɗe nogase tati ɓataake men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklinayi windere hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓe sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni en calmini en juurima en duwima en ñaguima ɗum duwaw alhamdulillah en jetti joomi men altina hanki o en ñaguima yaafuya no feewi nde tawno yewtere nde kalñande nde arani wona sago hayso ene faaɗi ne ɓitte so wona taw ɓuuri fadde noon nde tawno yewtere nde ko yewtere wonde fayida kono nde ƴettata no feewi soko Allah nde tawno kadi eɗen gandi wona gueɗe kewɗe sa yiiɗi wadde kewɗa wadde ko subaka law kayrene ko subaka law nde arata won gueɗe haajuji keptotoɗi sa ratiɗi subaka o tan ene wawi kadi wontata ko janggo e mum so wonte janggo e mum kadi aratata ɗum jeeyi sababu noon saaha yewtere nde ene wawi waɗa saaha hayso nde arani yo joomen gandu ene sellani hisa alhamdulillah koye waɗa saaha tan e faaɗa inchallah kono ɗumne kadi koye aduna jeeya so Allah jaaɓi kono nde tawno ko weltinde e jangguinde e feertinde e findinde ɗum jeeyi sababu hayso ene faaɗi e banggue ɗiɗɗi kala to banggue ceerno haali to banggam kala sippirte ha are so allahu lamɗo jaaɓi inchallah nde tawno waɗanteɓe ɗum ɓe ene jaari kala ɗum nane ñaguima yaafuya hanki banira debbo goto wiyen yewtere nde wayema ko hanki ko o meeɗi immade cuuɗi mabɓe o yeehi dande godron ƴeewoyde liɗɗi ɓe mbaali toon ha weeti ha 10 heures ɓe keeɓi nelal ƴewde firgo gaddono liɗɗi o liɗɗi ngala hande no ɓerɗe mabɓe ɗe mbay amde ni noɓe kootiri wuuro kadi ɓe garti jeere wiya liɗɗi ngala moni kala hocci paƴe mum hooti galle mumen arti yeeso gorko wi liɗɗi ngala moni kala no way haabde ni ko noon ɓe mbayi est ce que minenne kala noon min mbayi saabu hanki ha hedde takkusana miijo wadde ɗum kono nde tawno yewtere nde ɓayde ko subaka tan ko subaka en calmini guiɗo men sehil men musidɗo men ceerno Alhousseynou Kane lolluɗo mo baaba al Hasan Kane sehil men to dulmaji demɓe ɗo jaadiɗo men ko mbatten ɗo ko fof kañum aawi ɗum woni awdi ɗum ko sehil ma mo jadata pecce jamma jahon ha nder ladde onon ɗiɗo joɗɗon oɗon jewta gurdam mon kuccam golle kuccam avenir nde tawno ko peɗɗitiɗo haqqille ko peɗɗitiɗo esprit ko joom sawtowol labtugol ko joom pinal ko joom gandal ko joom humpito jannguɗo sariya ha woni alpha ɗo ceerno alpha Djibril Kane gando moƴƴo nunɗuɗo labtuɗo gandal so ñaawi sariya firtata ɗum Allah ne rokkimo ɗum kanko ceerno alpha Djibril Kane
kanko ceen alu seni kan ɗon jangi minen jangidi ɗon alhamdulillah kadi woni kadi maçon mawɗo keptinaɗo hande kuɓeje ɗe o mahiɗe so yami derguiɗɗe hande kuɓere ene gasa huɓere gasa e ndulmaji ɗon gandi kalani goo ɗum ko Allah rokkimo ɗum joom fayida so batu reɗima ronki dañde demal kanko feƴƴita demal on ko neɗɗo so tawi woni wuuro ko neɗɗo jarɗo wattude haqqille woni yimɓe nana e wuuro ko yimɓe jarɓe wattude hakkillaji nde tawno ko yimɓe joomen hakkillaji peɗɗitiɗi ko Allah waɗi ɗumen e jomumen wona an waɗe mumen wona kañum mbaɗi ɗum e koyemen ko Allah waɗi ɗumen e mumen belaɗo mettaɗo kalde jomum haali an a yiitoto hen demal ɗum ko Allah waɗiri hono noon ceerno Luseyni yo Allah reene e duwaw mo kewɗa duwanademi duwuji tati mboɗo wiiɗi amine e kala subaka bone ɗemgal e bone hasidagal e kulol ɓernde est ce que machallah seydi Kane mi salmini ndulum vers kala hande dariɓe e nder ndulmaji ene gawana yimɓe leɗɗe e nder galleji men weeɓani musidɓe teddu weeɓani kala galle ɓe dokka ɗum leɗɗe 5 leɗɗe 2 ñameteɗe leɗɗe 3 ɓuɓri ceerno Alsey mi salminima teni kadi mi waɗi calminali ɗi e dow inde ma faade mabɓe kamɓe kala en calmini guiɗo men sehil men ceerno Abdoul Malik mi wiyatam bammum baydaji bammum maddaji bammum falqaji gorko payodinɗo cembolinɗo gonɗo États-Unis de Amérique baɗɗo jillumum e nder Dakar en jindiri hanki woni belema kono musimi hen tan ceerno Abdoul Malik hanki a famɗini kam no fewi to banggue reedu ma ndu cikkanomi ka ala reedu kono ko reedu mawdu joguiɗa nde dokɗa dogmi jaɓɓodirɗen tan puggimi reedu ma ndu cuuɗɗami koyeɗam nde dogmi mde leydi ɗum noon balle kam yaaha Amérique mi ƴeewa koppuji mabɓe mawɗi baaɗi no barile ɗe ni beele minen watta yarde beele mboɗo daña reedu mawdu saabu saɗa jaɓɓodira e guiɗo ma yata jogui reedu mawdu so ari punkama e reedu cuutama dow hanki noon mbaɗɗami Abdoul Malik machallah teddini kam hanki yo Allah yooɓe moƴƴere yo Allah reene ceerno an woni bammum baydaji sooda fabion ngaji sooda paade sooda leɗɗe sooda foof ko bammum baydaji haqqille makko woni nan ko wallude almuɓe ko jurumdero jiɗɗo hoorem jiɗɗo leñol ngol ya wuuro ko heewi ha toon to Mbour an e sokhna Rama Gueye inniraɗo guesa ñebbe yummum baydaji yo Allah yommon moƴƴere e mawni men sokhna Hajiratu Saar e dendagal waaɓe no mbayni kala ceerno ko Abdoulahi Sy ɗum noon mi salminima mi juurimama mi rokkuma konngol calmina bandiraɓe garen e jewte men assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Khalidou bisimilla maɗa yafama adama hile kiñamno dendamano sabu gordo winde wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum won e ma ani ɓesguma eko takkima eko taarima foof en jetti Allah subhanahu wa ta'ala gartirɗo en hande e yewtere men buuɗal yurmeende no gowneɗen waɗirde en jafnima bandiraɓe pop ngam ñalawma hanki o en dañani arde ngam gantuji aduniyankoji no mbiruɗa hanki e journal alhamdulillah en jetti Allah mawludu o ɓenni e dow jaam fodde ɓennuɓe ɓe eɗen keddori mawludaji goɗɗi ene jeeya hen aset garawɗo o to elbef inchallahu taala so hawri e welede Allah en calmini dendagal julɓe en gardini e calminali ɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna en ñaaguima Allah heddiɓe dow leydi ɓe yo Allah junnu gurdam mabɓe wondude e cellal e kisal en ñaaguima Allah dawliɓe ɓe yo Allah hebbin e mabɓe yurmede muɗum teddude nde caggal ɗum en calmini ceerno men giɗo men sehil men jewtidiɗo men cirlediɗo meɗen moƴƴoma Allah moƴƴini gando gandinowo jurumdero dewowo Allah rewna Allah ka raysire biyeteɗo ceerno Mahamoudou alhaji ceerno Mahamoudou Belli Mbaye en calminimo no feewi en juurimomo en ñaaguimomo dow aw kono en duwonimomo kono en calmini kaw men
jinnaɗo men moƴƴo ceerno men ceerno Khalilou Mbaye en ñaaguima Allah yo Allah junnu gurnam loowa cellal. En calmini guijam ceerno Abdullahi Khalilou en mbimo Seydi Mbaye. Seydi Saar eɗen tawe ɗo hande e lo Havre adduno en ɗo ko mawlidun nabiyi sallllahu alayhi wa sallama taw ko hecci hanki o hedde min wi hecci hanki jamma jettiɗen ɗo mbalden ɗo e mawlidun nabiyu hanki ñaltuɗen ɗo henna Allah kadi waltini en ɗo ñaltuɗen ɗo hande eɗen tawe ɗo e lo Havre e oɗo ñalawma hande ko ɗo gonɗen. En calmini jatigi men taw ko sehil men giɗo meɗen no feewi biyeteɗo ceerno Ahmadou Sy o jeekoto horndolde kono ko ɗo Allah joƴƴinimo gorko moƴƴo gorko karaysire gorko ƴoƴƴo almuudo timmuɗo dañɗo du'aw jinnaɗo ha fandini watti hen du'aw ceerno alhamdulillah en jettiri ɗum Allah kanko e cuddiɗo makko e mbimi sohna Fatimatu kañum ne way kono Hawa Soto Elbef ni walla o way kono haw konte ni to Evru koni ko hono ɓeeɗo Allah hokkimo. En calminimo en ñaaguima Allah kala ko jibini yo Allah waɗa hen barke ko galle mabɓe ɗo gonɗen ko kamɓe goni jaatigueɓe meɗen rawani kamɓe kadi goni jaatigueɓe meɗen hikka alhamdulillah. Seydi Saar en calmini Elbef naɓe foof hande noon ma yimɓe hewɓe ɓe jangtotono ɗen jaafo en nde wonde fodɓe haalede ɓe ne keewi kamɓe hewnoɓe haalade ɓe jaafo en kadi ha hande ɓenna e on saaha so Allah jaaɓi gartira yimɓe. En calmini musidɗo men moƴƴo mo Allah moƴƴini tedduɗo teddinɗo en kadi ha tinɗen biyeteɗo Samba Gange mo ganduɗa mo tawe ɗo henne e lo Havre. En calmini cuddiɗo makko sohna Khadija moƴƴo ɓe garani en ɗo en jeehi galle mabɓe teddini en no feewi Seydi Saar. Kono en calmini mawɗo biyeteɗo Soda Konte e joom galle makko yo Allah yoɓɓe moƴƴere tedduɓe wawɓe teddinɓe en kono yo Allah yoɓ moƴƴere musidɗo men giɗo meɗen saabi Allah biyeteɗo Hawa Konte yo Allah yoɓmo moƴƴere. En calmini ceerno Baya Thiam e cuddiɗo makko o noon ko ñamowo ñebbe en mbimo Seydi Ndiaye kamɓe ne gari galle mabɓe koɓe moƴƴuɓe ɓe teddini en Seydi Saar ɓeɗo ko moƴƴuɓe. Kono en calmini mawɗo meɗen moƴƴo taw kadi ko miñiraɗo e Baba Sildou Mbodj o wiyete ko Muunoy Mbodj en jeehi galle makko kanko e joom galle o kala en jiiɓe koɓe tedduɓe ɓe teddini en Seydi Saar en calminiɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere humta hajuji. En calmini sohna Zeynabou Konte debbo moƴƴo o ari ha ɗo salminde en jiidiri e makko en calmini joom galle makko en calmini miñi ko en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe aduna e lahara. En calmini mawɗo moƴƴo kadi mo Allah waddi hen saabi Allah moƴƴo mo Allah moƴƴini mo hewɓe cetti moƴƴere mum e noppi men biyeteɗo Sira Gakou o ari ha ɗo omo ardi e bandi men goɗɗo on en mbiɗum Seydi Diallo taw ko Sinthiou Bamamɓe Nadio en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴanɓe yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe e aduna en mbimo Seydi Gakou weltima no feewi. En calmini jinnaɗo men mo Allah holli en ɗo moƴƴo mo jiitodirɗen ne wiye Selli Ñaan taw ko banum debbo ceerno Baba Issa toon to Seno Palel yo Allah yommo moƴƴere onne kadi en gari galle mum. En calmini ceerno Ahmadou Diago en gamata haaldemo gorko moƴƴo muñƴo newiɗo minen garduno noon kono kanko hirdi hanki o faati wuuro inchallahu taala gam jogade toon hajuji goɗɗi. En calmini Hawa Sow ko guiɗo men ko sehil men ko jiɗɗo en yidiren Allah e nelaɗo mum enen kadi ko noon o jeeya ko tri yimɓe kono tawete ko ɗon e Paris. En calmini Ifra Karfa Sow e suddiɓe mum ɗiɗo kala sohna Hawa sohna Fatima. En calmini Seyni Karfa e cuddiɗo mum sohna Aïssa Soumaré. En calmini Elbef naɓe foof. En calmini Gaynde Diago to Evro Hawa Konte debbo moƴƴo debbo lobbo debbo jaajƴo debbo dendinɗo debbo paggiɗo debbo joguiɗo mesalal ina ñoota
nawtenmo to dondu kono tawetenmo ko ɗo evro ɗo e leydi Paris. En calmini banam debbo Kajja Mbaye taw ko koɗɗo to Sanwa nawteteɗo ɗo Kanel kañum e musidɗo mum Ashtou jetteteɗo Diaw. En calminimo, en beltanimomo, en nani duwaw makko hanki, en dañi weltare yo Allah yommo moƴƴere. miñiraɗo debbo, bandiraɗo debbo tedduɗo ƴoƴƴo kutoriɗo hakkille muɗum Aissata Abdullahi si toon to Strasbourg e joom galle mum ceerno Abdoulahi e badiragal am mi salmini on. Aissatou Wele to Jowol taweteɗo Paris a salminama kanko e joom galle o. Binta Oumar Diop toon to Mauritanie mi salminima ana duwuji ma urɗi jettiɗi. Baba Abdourahmane Diop mi salminima, mi salmini gorgol Batuli, mi salmini miñiraɓam pom foof. Seydi Saar ko ɗo taweteɗen hande e Lo Havre, wuro teddugo, wuro moƴƴuɓe, wuro teddinoɓe. ɓe jaɓɓima en katudi jaɓɓugal, ɓe teddini en katudi teddugal, kadi mbeɗe ɗaminimaɓe duus en duuso yongo nde wonde koɓe moƴƴuɓe ko jikkuji mabɓe. Yo Allah yoɓe moƴƴere. Mi weltanima kamɓe foof, mi ñaguima yafuya so tawi wonmo jejjitmi haalde inde mum nde wonde alhamdulillah ɓe gona seeɗa. Yo Allah yoɓe moƴƴere kamɓe pop, en calminiɓe, en juurimaɓe kadi annen aɓe calminma kamɓe fof. Sar kala mo kaldumi ene namdoma, ene nedduma calminali urɗi, ene nedduma du'awu. ɗum noon yo Allah jundu balɗe. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. A jarama Seydi Sy, golle ma jooɗi peewi, en calmitimamaɓe kamɓe pop, en juurimamaɓe. Kala mo golli ko moƴƴi yo jaare, nde tawno kadi sa nangui baliyel buntu bunta fiye ɓalal koye ma guel artata. Kala baɗɗo moƴƴere waɗani ko hoore mum. Moƴƴere nde mbaɗanma nde pop ko koye mabɓe mbaɗani, nde tawno artata koye mabɓe. waɗande neɗɗo moƴƴere ko hunde moƴƴude. Hewɓe dañiri moƴƴere ngam wadde moƴƴere, ittande teddungal hatta teddungal, ittande gueɗal hatta gueɗal. ko joguiɗa martaba ko foof, ittande goɗɗo martaba haɗatama martaba maɗa. Kono kadi meɗen gandi hewɓe ma mbi calminali ɗi ne juuti, ko gonga. Hewɓe ma mbi noon nde tawno hewɓe paadi yewtere nde ene keñi yidde tan ko nadde tarikh he, kono kadi ene moƴƴi saaha wadɓe moƴƴere kadi kaale, nde tawno ɗum woni sponsor meɗen. Sponsor men mbaɗanowo moƴƴere foof kaala ɗum. eyyi ɗum ne kadi ko hunde ɓeydore moƴƴere. Neɗɗo suwanna moƴƴere haalde ɗum nde ko moƴƴere. Ceerno Khalid Abdullahi Sy, bandiraɗo debbo goto, dewɗo e goto e mawniraɓe men debbo, darni dinguiral ngal duɗal wo inniri ɗum Sar Abdullahi Saar e ceerno Khalid Abdullahi Sy, taw kadi ko buuɗal men e hettere hen. O nanni hen dendagal bandiraɓe mbawa naftorade ceerno Khalid. ɗum ɗo henna ko hunde mawde, innirede dinguiral ko gonga. eɗen jogui dinguiri kewɗe guinnirɗen, kono kadi e ndiɗo mbaadi en meeɗa haaldema ko en gandamo, en ganda ɗo jeeya. O waɗi dinguiral en tini gam tintinde en goto e bandiraɓe men rewɓe, wona hunde wemde. ɗum noon ceerno Khalid ɓe ko hanɓe donede e teddinede. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. To gonɗa foof ya won e jaam. Mi weltima no feewi e oɗo bandirade debbo golluɗo ngal ɗo gollal joɗgal no feewi. Fulɓe mbiyata sa yiɗi hunde tan wooda no peññinirɗa, eyyi kankone ko ɗo o feññiniri. En dañi hen weltare no feewi, en ñaganimomo Allah yo Allah yoɓmo moƴƴere. O timmini yidde makko kadi o holli yidde famɗata e kala no peññinirɗa ɗum famɗani. Nde won noon ala ko addanma wadde ɗum so wona yidde nde. En jetti Allah, en jettanimo Allah, en jettirimo Allah, en beltanimomo no feewi. En ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko, kadi en ñaguima Allah yo Allah hokku en yiidirde e makko barke annabi sallllahu alayhi wa sallam, taw koye dow jaame cellal e kisal. Inchallahu taala so Allah jaaɓi eɗen jiiɗi jokkodirde e makko so hawre welede Allah. ɗum noon en beltanimomo Seydi Sar, konngol arti e ma e on saha jokken golle inchallahu taala. A jarama ceerno Khalid Seydi Sy,
en calmini tokara men ɓe kala ñande en limtinen ko yoni woni en kadi ɓe jejjino ɗen en ñaguima yaafuya no fewi no fewi no fewi wona seeɗa Adama Diallo Abdullahi Saar Adama Diallo min calmini tokara mo no fewi en calmini tokara men innirɗen diguira kewɗe ceerno wan to Mauritanie innire diguiral ken tolno e duuɓi ɗiɗi kono ne kadi sohna Binta denɗi meɗen mi salminima sohna Haby salminima no fewi e dinguiral ngal innirɗa e buuɗal yurmede taw koye dewle alarba garata hen inchallah mami yewtide musidɗo men ceerno haali Abouba min ƴeewa hol yewtere buuɗal yurmede wawde arde asede alet taw ko hakkude cellal ɓalli kame dewle nde tawno yimɓeɗe namdo ɗum no fewi no fewi mi ñaguima on yafuya onon wawɓe rewidade jewte men buuɗal yurmede no wawno adrade ni kono ma en ƴeewoyi hol tagdi ɗi tagaten e nder jayde men ha gueɗɗe kala ɓuura yaɓɓude ɓuura wawde yadude tawno renduɓe peccat hunde ɗum noon min beltanimon no fewi ceerno haali Abdoullahi Sy jarannoɗen ko lamɗo o totti Yousuf lamorɗe mum kala e kaɓirɗe muɗum foof Yousuf tottitimo holliti wona nguɗo hen laamu yiɗi ceerno Khalid bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah subhanahu wa ta'ala to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won ema an eko jibinɗa eko takkima eko tarima kala en jetti Allah Allah gartirɗo en kadi e oɗo ñalawma hande ñalawma altine alhamdulillahi rabbil alamina Seydi Saar en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere kala mi weltanimama e namdal ma ɗo mbiɗa ɗo kadi ko ɗon tigui jarannoɗen alhamdulillah oɗo lamɗo o artiri e annabi Yousuf dendagal lamanteri ndi taw omo waddi hen gueɗe ɗe limtuɗen ñanden ñande aljumande ko wadduno hen ko foof Yousuf artiranimo wimo kañum sohlani ɗum kanko yo hutoro ɗum ene nafamo to banggue laamu to caggal ɗum omo joguino magasin uji o addi ɗin magasin uji o totti Yousuf hay hunde o heddanani Yousuf o ƴetti lamorgo makko foof o totti Yousuf o waɗi e juuɗe Yousuf e on ɗon saaha kanko lamɗo o wi Yousuf yamirore ko yamirore ma foof ko an jeeyi kala no jiiruɗa ko noon mbaɗirte e on ɗon saaha Seydi Saar ɓe goni hankadin e huccande ndema toɓo fuɗɗima arde Yousuf huccani ndema hakkude guese e wuuro ko ɗon tan Yousuf hoɗi ene yaaha ine arta hakkude wuuro e guese o wona wuuro seeɗa o faya guese o wona toon seeɗa o arta wuuro ko ni tan o woori kanko Yousuf omo ƴewdo golle ɗe kala hen ko rewande lawol o reftina lawol e on ɗon saaha o woni guese omo wallodira e mabɓe e golle ɗe eɓe ndema ene jabbe ene aawe e on ɗon saaha ɓe jogui ko kolce ko nayi ndemanno guese ɗe e on ɗon saaha ɓe goni hen ha coñal yonti soña waɗoya e paabi ɗin ɗon paabi ɗi o mahanno ɗi o holluno mahannoɓe ɓe wonde yo mahanmo Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que annabi Yousuf neɗɗo de kala ko halfina yo moƴƴin kanko fo e jogade martaba annabagal e jogade martaba jondam e jogade martaba gandal e jogade martaba laamu jippima ne rema ceerno Khalid Yousuf ne guese ne rema ne ardi projet ji ndema ceerno Khalid to wattindi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi e namdal ma alhamdulillah Yousuf woni guese Seydi Saar omo rema ɗo jiiɗamo foof ko baɗɗo tini makko ko golle tan ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi
yusuf foftaki o foftinani o wi tan ko nema tan ko yo dañe tan nde wonde omo andi duuɓi jeeɗiɗi garoyoji caggal ɗiɗo duuɓi jeeɗiɗi ɗin ko duuɓi jeeɗiɗi mettuɗi muusɗi kamniɗi o ñori ha timmi o waɗino desdaɗo hoolare wattani desdaɗo ko foti e leydi hurdi leydi ndi ganduɗa ne huccite caɗele kewɗe gonɗo yeeso on ɗon neɗɗo foti ko ñorade foti ko tinnade foti ko wadde hunde fof ha leydi ndi wasa horfinade e leydi o ñori o dari duuɓi jeeɗiɗi o foftani hay dara o foftinani hay goto o wi tan ko golle magasin uji ɗi o manoɗi kala hitande ɓe coña ɓe nannoya toon kala hitande ɓe coña ɓe nannoya toon kala koɓe coñi no soñirani ko less taƴete basalal ngal e sammere nde walla e wutanu ndu fof ko noon nanirte hay hunde hen ittetake hay hunde heddetake o wi fof ene nafa koko ñamete Seydi Saar e on ɗon saaha duuɓi jeeɗiɗi ɗi pop ko ni o waɗiri duuɓi jeeɗiɗi ɗi pop ko ni o waɗiri hay foftere wotere ala ha duuɓi jeeɗiɗi ɗi timmi duuɓi jeeɗiɗi ɗi timmi ɗum waɗi kala ko fonno dañede e duuɓi jeeɗiɗi he dañama so wona ko ɓurti ala ko ngakki fodde ko ɓetno yo dañe kanko annabi Yusuf kala hitande omo ɓeti ko famɗi fof temps yo dañe kisa alhamdulillah kala hitande ko ɓenno yo dañe ko ene dañe ko ɓuuri ɗum Seydi Saar ɗo e babam Abou kañum yeyde demal gorko e nder worɓe gorko mo ganduɗa andi tan ko golle Seydi Sy golle tan andi so kanko tan jiimi so fini o dawani o fawgat ko yiɗa finde o dawani kanko Seydi Sy l'homme de 12 métiers ala ko wawa ala ko kollatama e aduna yoma wawa ala ɗum ala mi yiyani o wiyete ko baba Abou Thilo Bousso ko miñum baba alhamdulillah mi salminimo ɗo mi juurimomo ɗo ñaguima Allah yo Allah joni gurdam makko wadda hen cellal ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdullahi Sy on ko tokara baba Abou Baydi Kaw Keccel Saar mo ganduɗa konngol mum gotol ko deftere ko perowo lappi pine ɓamtare konngol mum gotol ko wasi oɗon gandi kalami kono hettotoɓe tawno mi feppinta koye makko foti no ceebdi somi feliti nanguɗo tarih makko tan ɓe mbiyata ko bammaɗa pentir ɗum kono onon oɗon gandi ceerno Khalidou neɗɗo so ardinama wuuro yo wallu wuuro yalta e heege neɗɗo so ardinama leydi yo wallu leydi yalta e heege neɗɗo so ardinama diwan ko commune gardiɗa ko départemental gardiɗa ko wuuro gardiɗa ko galle gardiɗa kala ko gardiɗa wallu ɗum yalta e heege sa felti wiide ka joom galle ƴeew peeji jaltina galle e heege sa ardinama leegal yaltin leegal ngal e heege sa ardinama wuuro yaltin wuuro ngo e heege sa woni joom wuuro sakko peeje no Yusuf waɗi ni sa woni ceerno koolaɗo e wuuro ngo duwa woni moƴƴi kono jippo e teere o peeje ɗe jannguɗa ɗe e haqillantagal ngal wallu yimɓe jalta e heege caɗele sukaɓe maayi nana piya e maaje holno foti hande sukaɓe en maayete ɗeɗo maaje kaɗɗe sukaɓe nan tan jaaha waɗi noon suka o wonko yiɗi o yiɗi ko ɓeye addoyɓe ɓe dañde hono ɗum wona jooɗat tan ne ñammine ne yarne en wone galle safo yo ko ɓocconde ne firbitoga mburuji en ɗum ɗo hennen jañen cate mbawen wallodirde gollen taw koye dow gonga taw koye kayitaji ceniɗi kala ñamɗo haalis yo soke kala mo rewnan lawol yo kuule paye mum ɗo golle ɗe moƴƴat ɗum jeeyi sababu koreji men julfuɓe safalɓe bamarankoɓe ɓe daɗiri en oɗon gandi kalami ko sa yeehi ko wayno Gabo Congo ha Angola on jii safalɓe no gollirta toon on jii no ɓe gollirta on jii bandiraɓe men malinaɓe bamarankoɓe ɗum e sarkule no gollirta on jii jolfuɓe no gollirta hay jolfo goto fawaki e bamum ni yummum fawi koye hoore mum gila no famɗi sa yi hikka wiye hokkere waɗi yimɓe ndemani ko en ndemata tan
sa yeehi diwan Jurbel o Touba o ko guerte gawri wi ñoƴ on nani koɓe kaali hen ɗum noon enen mabɓe fof ndendi ndungu ko anniyaji ɗi ceertata. ceerno Haali Abdoullahi Sy duuɓi 7 Yousuf darima e ndema ngam andudemo caggal ɗi duuɓi 7 ko duuɓi kokke musɗi garata holno waɗi. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma. joni duuɓi 7 Yousuf darima e ndema fodde no yiruno no firduno koyɗol ngol ni. duuɓi 7 ɗi fof e le fandare makko nde o heɓinde ha yawti o heeɓi ko ɓuuri ko ɗaminino e to banggue ko jogori hebde e hoddiroji Allah e bawɗe mum. Seydi Saar duuɓi 7 ɗi ganduɗa ko toɓoji ina ila ɗi timmi. holko rewata hen ko duuɓi 7 ɗi ganduɗa ko tampere ilata toɓata ilata ko duuɓi kokke kulɓiniɗi no feewi. joni noon ɗin ɗon puɗɗima nadde molare Allah e on ɗon saaha nde ɗi puɗɗi nadde hunde nde fuɗɗi sattude wonande yimɓeɓe. joni noon ene hawni ngeɗo heege no heɓirta yimɓe ni. Seydi Saar adi heyɗude fof ko lamɗo o nde duuɓi kokke ɗi naati nde adi heyɗude fof ko lamɗo o. lamɗo o ɗaani ha jamma o jengi nde jamma jengi lamɗo o fini. lamɗo o ne jogui martu mum e ɗo fiyata on ɗon martu gam tintinde yimɓe emo sohli ɗumen. lamɗo ummi feccere jamma ƴetti martu mum woni e hongude omo honga hakkude jamma omo wulla holko wiyata heege mi heyɗi o wiya kadi heege heyɗi Seydi Saar o wiya heege kadi o wullito kanko o heyɗi o wiya heege heyɗi omo wulla omo luuka mo haala ɗiɗo konguɗi kanko oɗo lamɗo. Seydi Saar to wulnata ɗo tan ha kennoɗo e ñamde makko addanimo ñamde ɗon e ɗon wulludemo konguɗi ɗiɗi tati tan taw on yettima addi ñamde. ɗum hawimo no feewi kanko lamɗo o on addinimo tan laal ene waɗi ñamde lamɗo o heɓiti wi an kam hol gandinɗoma min komi keyɗuɗo an a yawi arde e yam koy aɗa jogui galle ma aɗa jogui cuddiɗo ma iyan mi noddi joni joni heege tan wonani hay minute goto mintaji ɗiɗi a yettimami a addini kam ñamde te kadi mi andinani ɗum hay goto min hol gandinɗomo ɗum ɗo hol gandinɗomo min ko heege gondumi ni. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou heege moƴƴani sa laari hande Afrique Niger Nigéria woni leydi Mali ha fayenma Somalie fayenma Sud Soudan sa yi hande ko loni hollirta toon heegaɓe réfugié ji dokɓe ne moltoyiɓe hande Tchad sa yi jomumen no ƴiye men takkodire men heege moƴƴani ceerno Khalidou heege moƴƴani nden Allah e heege sattude bonde sa heyɗi a fooƴi wiyete elle gimmiɗo Éthiopie heege Allah addi heege ne jarri boroɓe fof noon wonko Allah waɗiri ɗum yo Allah danoyeɗe gueɗe. ceerno Khalidou lamɗo o wulli ene nodda tawno koko heega Allah ne andi ko waɗata ko o ñamminowo lamɗo joftoyo galle mum addi ñamde nde ko lamɗo o wimo ɗon ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi kadi e namdal ma koni tigui lamɗo o waddi e makko kanko ñamminowo o nde o addi ñamde o waɗi yeeso lamɗo o wi ñamde neni lamɗo o wi an de ɗum ne hawni min a meeɗa ñamminde mi jamma so jamma ari patata ko galle ma to cuddiɗo ma e ɓesgu ma
garata yam ko subaka taw mboɗo sohli ñamde jamma feccere jamma ñamde findini kam heege jaggi kam mboɗo nodda yimɓe tan an wonani hay minute tawa yettimami te kadi aɗa addori ñamde te ndeɗo ñamde wona ma gullitimi ñamde nde fewna sinno ko ma pada hambi wullito haade ma ummade to gimmotoɗa to gara ɗo ƴettat temps juɗɗo i an ñamde fewnade ha feewi mi noddi wonani hay 1 minute a yettimami te kadi a addori ñamde holko andinma ɗeɗo gueɗe no gandirɗa mboɗo jogori heydude walla ka kalnaɗo ɗum ɗo de gasata hawdemi o wi ni ñamminowo o kanko lamɗo o e on saaha noon cuddiɗo makko yetti kanko lamɗo o nde wonno lamɗo heewani lelo dade e cuddiɗo o ñande foof ɓe mbayrodira no fewi jogui ko nokku makko ɗo lelto kiddiɗo kanko lamɗo o e on saaha ñamminomo heɓɓiti wi aha mi tini hande jamma ka keyɗo lamɗo o wimo i holko tintinma wonde komi keyɗowo e oɗo jamma o wi ko Yusuf haalnimi o wi yomi heblu ñamde hedde heure naggam mi watta e ma hakkille ma noddu ma wullu ma wood ko kalɗa sa haali yomi addana ndeɗo ñamde sibi o heeɓi widemi koye oɗo jamma heege bonge nge fuɗɗoto eyyi ɗum waɗi hitande adinde nde hitande adinde e duuɓi kokke ɗi ko nden ɗon hitande Yusuf feññinanimo kanko ñamminowo o ko oɗo jamma hande heege fuɗɗoto tampinde yimɓe wattu hakkille e lamɗo ƴettu ñamde moƴƴina ha moƴƴa taw ko tew mbasa woddudemo hande jamma o wotoɗano an ko gimmotoɗo feccere jamma so ummima nawanamo ñamde nde ɗum waɗi lamɗo o lamdimo holno andiri ɗum saka omo waɗa ngal ɗo gollal o haalni lamɗo o noon ko Yusuf andinimo koye oɗo jamma heege fuɗɗoto kankone o andiri noon o jaggi ɗum o nawani lamɗo o wi bisimilla joƴƴini o joƴƴini lamɗo o wone ñamde Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy Fuutankoɓe ne kalta duuɓi kokke garnoɗi musɗi musnode e rendo ha fusi ɗum adduno ɗanndugal e nder rendo men ɗum adduno ɗanndugal e nder rendo men ha rendo ngo wonti rendo ɗannotongo heege moƴƴani kokke moƴƴani yo yimɓe daro no fewi saabu soɓe daraki moƴƴani saabu jiiya galle no woruno fawi koye sakil maaro so guel gasi tan ɓe jooɗima tena hay goto sakkata feere ko adina guel gasata sakkana feere tan koye on mo guel fawi e dow keeci mum allahu akbar ɗo ene jangguini men ko heewi fo batten hakkillaji kadi gusten gaspillage gusten bonande ko bonnaten e jawdi ne heewi guilay mawludaji men géruji men yangueli inɗeli e cérémonie ji ne wayno leydi kono sen batti ɗum e leydi e goɗɗum tan joni ceerteɗe ɗalle puyɗe e goɗɗum ɗum noon ko alay saago yimɓe cuusa haalde ɗum cuusa haalde gonga ko bonnete ko heew kaalis ngaalu bonnete ngu heew taw heegene dooke men ñabbuji ne dooke men ordonnance uji ne keewi hay goto safretake ma maaya tan nde jawɗi pomne piye e leydi eɗen batti aduna men ñaaƴo taw eɗen keega nder mo jiiɗa kala sa wutti yanat heewɓe ko heege gondi ñande kala ne moɗɗa poɗɗe ne mbiya ko rafiji wona ɗum ko heege tan maaro ittata heege jamais mburu e maaro ittata heege jamais ittata heege ittata heege ko fruit e légume ko ɗum ɗo woni vitamine ceerno Khalidou lamɗo o ñaami Yusuf ari ko lamɗo o wi Yusuf e holko Yusuf jaabi lamɗo o ceerno Khalidou Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no fewi kadi e namdal ma badngal fayida a jarama mi weltima no fewi e lamɗo o ñaami ñamde nde oɗo ñamminowo addi caggal ɗum ko nodduno ko hanganno ko caggal ɗum Yusuf aroy ene ardi e renawɓe ɗum Yusuf yetti kanko lamɗo o immi o fayi e Yusuf o wi Yusuf an kam holno gandirɗa hande komi keyɗo o wi lamɗo mbete a anda koye oɗo jamma
heege fonge tampinde yimɓe nge koye oɗo jamma fuɗɗi. Oɗo jamma hande ko hande heege nge fuɗɗoto jaggude yimɓe. Heege nge wona ni ñamde wasde wodde tan haydara ala, hay sinno ko seeɗa ñamde no woodi. E on ɗon saaha noon ɓe gusti ñamde kamɓe yimɓe leydi ndi ko laabi tati ñameteno ñalawma. Ɓe batti ñamde ñalawma fof ko laawol gotol. Ɓe ñamata ko hedde midi ko ha midi janggo, koye korka tan ɓe guuri fodde duuɓi 7 kamɓe yimɓe leydi ndi, taw kay ɓe pooƴi Seydi Saar. Ɓe ñamata ko laawol gotol kala ñalawma. E kadi ko ɗum ko ɓuuri hawnade ko ɓuuri hawnade hen ko so jomum gayni ñamde tan kadi heyɗi, wona ha ɓooya walla ala. So jomum gayni sibi lamɗo o nde o ñaami ñamiri ɗi o gasni tan, ɗon e ɗon kadi o heyɗi. ɗum ko hikma mo ganduɗa ummi koto Allah, wonko Allah waɗiri noon. So gayni ñamde tan ko ɗon e ɗon o heyɗat kadi. ɗum waɗi fittanudu da'iman koko ñamat tan te harata. joni holko harni lamɗo o ñamata o gayni tan kadi o heyɗa. ay o haarat joni joni no neɗɗo ñamɗo ha haari ni, o yara ndiyam, o yimmoɗo o yaha ɗah, o heyditi heege ɓurnoge nge o heyɗunoge, wonani hay 1 minute, hay hojom goto waɗani. Allah waɗi noon nde Yusuf yi omo wadda e ɗum, ene andi sifa mo kalɗen ɗo o, ene andi ko noon wayi. Yusuf ari ƴetti jungo mum memni reedu makko kanko lamɗo o. ɗum waɗi Allah ittanimo heege nge, o natti heyɗude kanko lamɗo o. kono o ñamata o gasna tan ɗon e ɗon heege nge arta, o ñama kadi ɗon e ɗon kadi heege arta, o ñama ɗon e ɗon heege arta. O ronki haarde. Yusuf ari ƴetti jungo mum fawi e reedu makko, ɗon e ɗon o haari, reedu ndu heewi. Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou barke, yo Allah yen men barke, yo Allah yen men barke. Neɗɗo yo jogo barke. Sa joguima barke jinnaɓe ma, a joguima barke sernaɓe ma, a joguima barke e barke kala hay cuddiɗo ma, oɗon jogodira barke. ɓiɓɓe ma oɗon jogodira barke. Fof barke ne woodi. Barke ala ɗo iwrta. Barke ñamde ne waɗa barke, jaram ne waɗa barke. Barke o so iwi tan a dañi probléme. kalde barke iwe neɗɗo a dañi probléme. jiya neɗɗo ko galo mawɗo, Allah ittan barke gonɗo e ngalu o tan, o wurat ko caɗele aduna. adi o ala haydara, o wuri ko barke. kala ko memi Allah waɗi hen barke, o ñama longuel wotere o haara. ceerno Khalidou, ceerno Khalidou, ngeɗo heege kala a genɗo ha joni, saabu gonɗo e jabet wiyaɓa wona jabetuji, wiyaɓa ko to jomum harata heeguer tan. woni yimɓe kadi ne goodi soɓe ñaami juuji heɓe kaari ɗon e wonde minute toɓɓe keyɗi, way kono teñaji mawɗi gonɗi nder deedi mabɓe ɗiɗi, ɓe kacito haɓe kaara tan automatiquement joni wona lehede heege. joni joni yiɗata muccude tanggal walla goɗɗum ma mucca hunde ne deeƴa, firti ko kulle nani nder reedu hen ñama ko ñamata ko. ceerno ɗum heddi hande. ceerno Khalidou, no yimɓe Misra ɓe goori e heege nge. Seydi Saar, mi salminima laawol gongol, mi weltanimama no feewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. eyyi ko ni Yusuf waddi e lamɗo o. caggal ɗum noon yimɓe Misra ɓe jeeyaɓe leydi ɓe ɓen kam karata, kala e mabɓe ñamde ɗon e ɗon heyɗat kadi ñamta kadi. kono noon ko waktu goto o tan hedde midi ɗo feccere ñalawma, ko ɗon o ñamata. so gasni ɗon e ɗon o heyɗi kadi o fata hen o ñama, o heyɗa kadi o fata hen, so juuti o dartina. heddi eɓe goni e on ɗon ngumu ngama, eɓe goni e on ɗon nganduma. kono so tawi hay sinno ko gotol ñamata e ñalawma, elle gotol ngol ñamata ngol saaha goto mo ñamata o ena wona balɗe 2 walla balɗe 3 e saahaji ɗiya ɗi ñamannoɗa laabi 3 e ñalawma goto. koye saaha goto ɓe ñamata e oɗo saaha kala ñalawmaji ɓennuɗi ɗiya noon haade duuɓi kokke ɗi arde, kala ñalawma ko saahaji 3 ɓe ñamata, subaka e nangue e hoore e jamma. kono joni ko saaha goto ɓe ñamata e kala ñalawma, woni nangue e hoore. kono noon
e leesa ha goto moɓe ñamatoɓe ñamata ko laabi kewɗi sibi soɓe gasni tan ɗon e ɗon ɓe keydat wadde kala koɓe joguino yaawi gasde ha laaɓi guila hitande addine nde woɗɗani ni guila hitande addine nde woɗɗani kala ko goto e mabɓe joguino gasi joni holnoɓe mbaɗata no haaɓe guura joni kamɓe misranaɓe pap kala ko neɗɗo joguino gasi guila hitande addine heɓani hakkude kala ko neɗɗo moftuno ko ene ñaame gasi joni ala joguiɗo ko ñaame so wona nabiyullah yusuf on goto jogui ko ñaame omona charge magal sinuji ha mbi tep taw koko ñamete kono noon caggal kanko ko mofti ko hay goto ala ko ñamete e nder leydi misra wona leydi ndi tan noon duuɓi kokke ɗi wona e leydi misra tan haaɗi ala koko yettoyi aduna o foof e on ɗon saaha sibi ko ɗum wonata sababu kokke ɗe jettoyo leydi mabɓe to kanaan to leydi sham to bammakko en kanko yusuf ha bammakko wiya aha wonno ko annabi allah holla ɗum banggue misra ene waɗi keccol to banggue ñamde yoɓe jaa toon ɗum waɗi o nela miñi ko mawni ko en ɓe yo jaa ƴeewoya ko ñaame to banggue misra gadda mbete ɓe daña koɓe ñaami ko e ɗum yusuf yitodirta e mawniraɓe ɓe ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdullahi Sy hewɓe ne kolla weltare men ɗo konngol ɗi gartodirta ɗo enenne kadi en beltanimama ɓe no fewi ceerno Haalidi ko kalɗa ɗo ko ene nanni no fewi saabu koɓe ñamanno e nder waktuji tati par ñalawma ko batti ñamde ɗum lawol gotol kono ellemi awi koɓe ñamata lawol gotol ko ene lomti waktuji tati ɓe ñamanno ɗi sa ƴeewi so leyru korka ari enen nde tawno eɗen bonna gaspillage o ne heewi ko neɗɗo rendinta wi ene ñamda ko wawa sa ƴeewi ko fotano ñamde nde ñalawma o so wonano korka omo ñaama ɗum e nder waktu goto e nder lewru korka ɗum jeeyi sababu mbiyen korka ne heewi feere kono sa ƴeewi korka fotani wadde feere sa rewi lawol sa rewi lawol a rewni hoorema lawol a itti kunƴugol ngol a itti ngaybeele yidde ɗum nde tan ma waw hisde hen daña hen cellal guura hen tawa ñamlaki tawa teddani tawa wiyani kayri rokkanimi sukara ɗum ko korka Allah addiri noon ceerno Haali Abdullahi Sy heege duumima holno ɓe mbaddi caggal heege nge tampiniɓe kamɓe misranaɓe faade Yusuf. Seydi Saar mi salmitimama no fewi mi weltanimama e namdal ma kadi badgal fayida mbiɗa noon joni noon holno ɓe mbaɗi caggal heege nge tampiniɓe ha ay goto e mabɓe hande heddoraka ko ñaame holno ɓe mbaɗata ko yaade to Yusuf ɓe jiggo e mum ɓe cooda e mum ñamde ɓe daña ko ɓe ñaami hay so wonano ko Yusufu tinni e ɗiɗo duuɓi remi no remiri ni mofti no moftir ni leydi ndi pop mayanno wona leydi ndi tan hay leyɗele takkiɗe ndin ɗon leydi hewɓe hen ko mayoɓe kono alhamdulillah so wiyama yimɓe poti fenade haalama wona gonga e on ɗon saaha ɓe batti yaade to Yusuf eɓe jiggo kamɓe yimɓe leydi ndi e yimɓe wonɓe ɓe ganduɗa ko leyɗele goɗɗe takkiɗe ndin ɗon leydi mbiyetendi leydi misra kamɓe yimɓe ɓe ɓe gari ɓe coodi e Yusuf koɓe ñamoyi o yeeyiɓe e hitande adine nde kala e mabɓe joguiɗo kaalis addi soodi e makko hitande adine nde nde hitande adine nde ɓennata taw kala koɗɗo e misra hay goto heddoraki ko wiyete kaalis mbuuɗu ala hay goto heddoraki ɗum Yusuf yeeyiɓe hitande adine nde ko wiyete kaalis hitande adine nde nde mayata taw kamɓe misranaɓe pop hay goto e mabɓe heddoraka mbuuɗu kamɓe fof ɓe gasni ɓe coodi koɓe ñaami taw koye Yusuf e hoddiro Allah hitande ɗimmire nde naati nden kadi ɓurata sattude e hitande adine nde hitande ɗimmire nde kanko Yusuf o yeeyiɓe ko wiyete
cinkale kala koɓe cinkortono soɓe ɓornima comci mabɓe joɗɗiɗi kala koɓe cinkortono jawe en kotone en cakkaji en taw ko kanŋeji e haalisaji o yeeyiɓe koɓe ñaami ɓe dokkimo ɗen ɗon cinkale kanko Yusuf. wadde hitande ɗimmire nde mayata hay debbo gooto heddoraki ko ene sinkortono hay gorko gooto heddoraki ko ene sinkortono kamɓe pop ɓe jeehi ɓe coodi koɓe ñaami Yusuf hepti koɓe joguino foof. Seydi Saar hitande tataɓire naati ko nden ɓuuri sattude ɓuuri hamnade e hitande ɗimmire kadi yawtude nde. Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy kittale kokke ngare mabɓe ɓe naati hitande tataɓire nden hitande holko ɓe gaddi ɗo Yusuf ɗo gam sodde guura ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salminima lawol gongol mi weltanimama no feewi. hitande tataɓire nde weltima e namdal ma hitande tataɓire holko ɓe coori e makko holko heeɓi juuɗe mabɓe. hitande tataɓire nde nden ɓuuri sattude kadi e duuɓi ɓennuɗi ɗi. hitande tataɓire nde o yeeyiɓe daabeje mabɓe e jawdi mabɓe cewndi jahori beyi en baali en. neɗɗo ɗowat baali mum tati nayyi tan adda e Yusuf bode sohli ko ñammi noɓe mbanno jawdi biyeteni haalis ndi ndin gasi ɓe gaddi ko kala koɓe ñantortono eyyi kanŋeji joɗɗi haalisaji joɗɗi ko tafa walla wutte ɓurɗo yodde ɓe gadda ɓe dokka Yusuf aha nda ɗum ɗo cohlumi ko ñamde nda ɗum ɗo cohlumi ko ñamde ɓe ɓetane fodde ɗum ɓe nawa so gasi kadi ɓe garta. joni noon hitande tataɓire ɓe gaddi ko jahori mabɓe ɓe gaddi ko daabeje mabɓe pucci en bamɗi en gueloɗi en beyi en e baali en ko ɗum ɓe gaddi gam ɓe keeɓa koɓe ñaami. a yiyan neɗɗo sogga coggal tan adda wiya bisimilla e nani cohlumi koko ñammi ko addi ko winde ƴeewe qima makko o totte o yaara yeeso. e o nden ɗon hitande tataɓire hade mayre mayde taw ko wiyete daaba ko walla ko wiyete jawdi cewndi jahori hay goto jogaki ɗum e Misra sowona Yusuf. kala joguinoɗo jawdi wonti jawdi Yusuf sibi foof o hefti ɓe coodiri ñamde koɓe ñaami wadde foof wonti e jeeyal annabi Yusuf. Seydi Saar hitande noon wiyetene nayaɓire nde ndenne kadi ɓuuri sattude e hitande tataɓire yawtude nde. holko Yusuf heeɓi e mabɓe kamɓe leydi ndi. kala joguinoɗo ndeysan kalfunoɗo neɗɗo so gorko so debbo o adda on ɗon kalfaɗo o wiya Yusuf aha nda oɗo neni cohlumi koko ñammi on ɗon qime ko jarata o totte ko ñamoyi o ñamoya kanko on ɗon neɗɗo o ga neɗɗo wonti jeeyal Yusuf. wadde hitande nayaɓire Yusuf yeeyiɓe ñamde ko halfaɓe kala kalfaɗo a yiyat tan neɗɗo o regginamo halfi walla ɓe halfi adda wi Yusuf haɓeni cohlumi tan koko ñammi. Yusuf wiya bisimilla ɓe keddo to Yusuf oya gaddunoɗoɓe hodda e ñamde daña ko ñamoyi. noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy sa waɗi wittoje nder jeereji men ndi tan ma taw heege manguene diñe nder nokkuji men woni guure men ɗe garata sa yeehi jeere a yeehi saaha rewɓe ko gaddata jeere gam duggude ko ndeysan ma yi pinɗo subaka tan aɗa jeere duggude sa yi ko addi ko e galle mo dugganto no way hewde yimɓe ni a nawtat laamu to Allah soɓe ñaami ɓe gayni a nawtat laamu to Allah woni hen so pini subaka ma ɓeeta maaro mumen nawa jeere jeeya maaro ko jaltin hen nebam jaltin liɗɗi yabboy gontoji dogam cité ɓandu hay cooda liɗɗi jooɗi ɓuuri cooda yabboy cooda hen kirmasi cooda hen gueɗe goɗɗe taw ganduɗa kirmasi e hoore mum hande aɗa accude mbatta lamɗam mbasa lebtude hoorema waɗi gueɗe hande ñawnojema gacca mbatta goɗɗum on
ittata maaro yeeya so yeeyani wo ñamata teni maaro nana gasa teni kadi ndema ka guesa ba omona rewe hen ha heewi hande société ji ɗi mi indata e société goto inde mum nana rewamo guesa makko nana jogori tettede fawru makko nana gasa poos makko ala haydara ko hen o wuuri koye heeguete mo jogui ɓiɓɓe ceerno haali ɓe nana e rendo men go ha ɓen ɗo e lappol paludano haɓe keewi wuuro e wuuro fo mbaɗa limtandema wittoji ɗi mbaɗɗen hen ko heegue tawde eɗen guuri bonande bonnude jawdi dente men e gueɗe goɗɗe bonande ne heewi heegue ngue ne heewi bonande bonnoɓe jawdi ne keewi heegaɓe ne keewi ceerno jurteten ɗo no moƴƴi Yousuf ari tan ko ha enen e koye men oɗo tarih ha mbawen yurnitade koye men aɗa haari bani debbo ne heyɗi aɗa haari yumma ne heyɗi yumma nanɗa fiyata ko maaro yorko kos an ñalata koye fruit ji belɗi e jus uji belɗi kanko mona ma heegue ski ceerno Khalidou hitande nayyi ɓiire nde naati heegue dookima ha batti yeyde jiyaɓe mabɓe ceerno Khalidou holto ɓe battidi Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi eyyi hitande nayɓirde ko ni eyyi o heeɓi e mabɓe ko halfaɓe o hokkiɓe koɓe ñaami goto foof kala mo halfuno addi wonti e kalifade Yousuf e on saaha kamɓe ɓe koddi e ñamde ɓe ñaamoyi ñamde gasi e kadi koɓe kalfuno yeehi heddaki e nden hitande nayyi ɓiire haade mayre ɓennude hay goto heddaki ene jogui mo halfi so wona Yousuf hefti ha laaɓi ha wiccer Yousuf yeeyiɓe e hitande joyi ɓiire he ko wiyete kaake liggorɗe kala ko liggorte kala koɓe liggortono barme mo defiranno siwo mo ƴogiranno e kala hankkadi gol ko gollorteno e nder galle ko ene naftore ɓe nawi to Yousuf aha bagage am foof nani cohlumi tan ko ñammi o hokke ko ñaami o yaha wadde nden hitande wiyetede hitande joyiɓire e duuɓi kokke kemnoɗi leydi Misra haade mayre ɓennude hay galle goto a tawata bagage kutorteɗo taw ko e nder galle so wona Yousuf hefti foof nana to mum jooɗi hitande jeego ɓiire holko Yousuf yeeyiɓe ko ɓiɓɓe mabɓe a yiyat neɗɗo reggina ɓiyum tan adde wi Yousuf o de ko min jibini ɗum eyyi gaddumomi ko mboɗo sodire ko ñammi ɓiɗɗo heddima to Yousuf wonti jeel Yousuf baaba walla yumma hoddi e ñamde ñamoyi a yiyat neɗɗo goɗɗo reggina ɓiɓɓe mum ɗiɗo walla tato adde wiye Yousuf ko ɗum ɗo de joguimi ko ɗum ɗo mataw dañmi e ɓiɓɓe joni mi hokkuma dokkami ko ñammi e on noon saaha ɓiɓɓe keddo o hodda e ñamde o yaha o ñamoya wadde hitande jeego ɓiire Yousuf alayhi salam hefti dendagal ɓesgu misranaɓe o tottiɓe koɓe ñaami wadde nden ɗon hitande haade mayre mayde taw cukalel heddaki ɗon e leydi Misra so wona Yousuf jeeyi ɗum wonti e jeeyal annabi Yousuf wadde hitande ɗeɗo hay cukalel gotel heddaki e leydi Misra so wona ko Yousuf jeeyi ɗum Seydi Saar heddi ko hitande wotere kono mboɗa andi yewtere men ko ɗo haadata hande so hawre welede Allah so Allah hokki en hawrude e janggo jokken hitande jeeɗi ɓiire inchallahu taala jokken ko jokki hen so hawre welede Allah ɗum noon mi salmitimama Seydi Saar mi duwanimama ko gownoma mi duwanade yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah hokke sago ma e aduna yo Allah newnanen e moƴƴireji mum kala yo Allah moƴƴinan en gurdameje meɗen yo Allah moƴƴinan en gurdameje meɗen yo Allah moƴƴinan en gurdameje meɗen mi weltima Seydi Saar mi duwanimama noon ko gownoma mi duwanade mi ñaaguima Allah noon e nder ko ñagotomi Allah ñande kala mbiɗa ñaagui Allah ya taw Allah fatno tan ko ɗiɗo duwuji on saaha tan no jiɗɗuɗa ni tan fuccito ya taw Allah fanno ko ɗiɗo duwuji ya taw sen gasni qissa Yousuf tan
hunde nde koko fucciti ɗo maɗo banggue moƴƴereji kala ko neɗɗo ene ɗaɓɓa ene yiiɗa taw ene nafa ɗum ya taw sen gasni Yusuf tan koko paari ya taw duwuji men ɗiɗo kala ne ɗi gasɗi ɗi gasde Yusuf taw ya taw koko paari ya taw ko ɗum ɗo tan Allah fatno kulla yawmin huwa fi sha'an kono noon kala ko jiiɗa kullu shay'in lahu sabab kala ko jiiɗa waɗi ko sabab Allah kay koko waɗi programme ha paari kono noon ko feññinta programme o koko naggam so naggam kewi tan programme o arat eɗen ñaagui Allah noon en ñaaguri momo gam annabi makko tedduɗo ɓurɗo dendagal ko teddi ya taw Allah fanno tan ko ha timminen ɗiɗo duwuji Allah newanan ma gueɗe ɗe foof moƴƴere ala neɗɗo yonatake moƴƴere en ñaaguima Allah moƴƴereji muɗum foof yo Allah jippin e ma Seydi Saar aɗa andi ko jiɗɗa kono aɗa yiiɗa hunde hen saaha tawne moƴƴe ma aɗa yiiɗa hunde hen saaha taw moƴƴani ma aɗa aña hunde hen saaha ni tawne moƴƴe ma asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum waɗi noon ko wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun hen saaha neɗɗo yiiɗa hunde taw moƴƴani mum hen saaha neɗɗo aña hunde taw ne moƴƴe mum aɗa aña hunde aɗa doga ɗum taw a anda ko jiilotonoɗa duuɓi hay goto anda koye ɗum ɗo ko dogata Allah waɗi ɗum aɗa yiiɗa hunde aɗa fotta aɗa dogana ɗum yo ar taw a anda caɗele ma ɗe kulɗaɗe koye ɗum ɗo soomi ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko tan andi to moƴƴere nafoore neɗɗo o woni waɗi duwotoɗo ƴoƴƴo wiyata Allah sene moƴƴayam addanam so moƴƴanayam hayso mboɗo yiiɗi woto addu ɗum waɗi Cheikh Abdullahi an andi ko jiɗɗa kono noon ko Allah andi ko moƴƴata e ma ko moƴƴantoma aduna e lahara yo Allah waɗane Allah de andi ko moƴƴantoma fof yo addane aɗa yiiɗa yo addu kala ko bonnantoma hay sa yiiɗa yo addu kala ko bonnantoma e aduna kala ko bonnantoma hay saɗa yiiɗi woto addu kala ko moƴƴantoma hay sa yiiɗa yo addane barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam yo Allah humto haajuji foof yo Allah waɗanen suturo yo Allah suur dendagal julɓe taw ko suturo mo huncotako gila e aduna ha e lahara yo Allah waɗ en hawruɓe ñande kala yo Allah hokku en sembe wawde yewtande yimɓeɓe ñande kala wawde weltindeɓe wawde humpiddeɓe yo Allah hokku en on ɗon sembe enen e julɓe kala yo Allah hokku en yiɗodirde saabi Allah nde wonno ko ɗum tan nafata ko heddi ko hay hunde oɗon jarlo oɗon jaafo ko musidɗo mon guiɗo mon Khalid Abdullahi Sy Seydi Saar mi salminima yo Allah hokku en hawrude janggo assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي أول يفنى yewtere mon tarikh annabaaɓe annabaaɓe yewtere buuɗal yurmeende en rokka mon docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow noon ko laaɓaɗo no feewi ñaw biyeteɗo fibron e kiis wonata koye nder reedu ene dilla ene wayno ɓiɗɗo ni kanko docteur Djiby Sow omo wawi walludema ha jibina iwayma ha laaɓa so ɓesgu wonno caɗele ma docteur Djiby Sow Allah ne hayanimo ha daña ɓesgu lamgo ceer docteur Djiby Sow ne safra neem ko paali gonoji e nder ɓandu hanata ƴiƴam kono ne kadi docteur Djiby Sow ene safra hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala ɗojjo tumigo koyɗe musoje keceji musoje koye musoje nonne kadi gonduɗo e prostate ñaw hande tan bindo yimɓe hewɓe docteur Djiby Sow ene safra mo seyɗani memi kono ne kadi cimmiɗo ha huuɗo bonko ko naati ƴiƴam mum kala docteur Djiby Sow ne safra goragu on donkuɗo hoolade hoore mum to banggue goragu docteur Djiby Sow ene safra gueɗe kewɗe no fewi sa jokkodiri e makko tan ma o mbaw yewtidde ko yaaji docteur Djiby Sow tawite tokki dira sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92 tonggode makko leydi Mali mbatta ko 00
00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow e dow moɗon. ya fama adama ile kinyamo dandamano sabu ceerno Khalid Abdullahi Si a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yo men moƴƴere. oɗo duwa mo duwiɗa o en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. yo Allah wattu ɗum baade yurmede ɗe toɓa e men, enen kala dañen jaam, jaam daña en enen kala haade tarih annabi Yusuf o jofde. yataw ko duwiɗa ko kala Allah wanni en nden moƴƴere, enen kala e dendagal hettotoɓe kala woni hen kala ko woni goƴa mum e sohla mum, so ene moƴƴi e mum yo Allah waɗan ɗum gam barke duwaw ma o bi jaahi annabi sallallahu alaihi wasallam. ko jinnaɗam gorko heewi wiide ko tan. Abdullahi woto hul sa huuli mi yalti e ma. Abdullahi woto hul sa huuli mi yalti e ma. alhamdulillah, ɗum ko gila mi feccinani ɗannade ha yettiɗo henna. ɗum ne kadi ko yettude Allah, ko yettude Allah, ko yettude Allah. ceerno Khalid jarama no fewi. yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɗo duwotoɗa ɗo bandiraɓe hewɓe no beltoɗon, hewɓe way kono ko kamɓe duwante ni, ko kamɓe duwante. saabu kala nanɗo duwaw yo wi amine ko kañum duwante. nde tawno duwaw so wanjima e neɗɗo woni moƴƴere tan anna heɓat hen. ɗum waɗi koddiɗo ma mo gañƴa o dunamo moƴƴere, so dañi yettotoma. saabu ko duwontoɗamo bone go ñande yettimo kala bone yettotoma. ay heege yettingue misra ngan sangue ko nguen heege yetti ha hande, nguen heege reeɓi ha hande. neɗɗo yiɗanmo moƴƴere, dunamo moƴƴere. musidɓe tedduɓe, dande welde nde ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly, gorko mo Dumga. min calmini dendagal dumganaɓe ko taari ɗum kala. koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Si, gorko mo Sorigo. en calmini dendagal Sorigonaɓe kala e dendagal windere nde. to kaɓirde to ko musidɗo mon Saydou Abouba, gorko mo Louga Sayba gorgol. en calmini dendagal bandiraɓe kala. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar, gorko mon Ndulumaji. saylinawamo ha to wudduru to legal jimmiyaɓe, to weela kosam jeeyaɗo tawde hande to tiggere Seydi Ba. guura ko heewi saabu duwawma ene yetto jamma e ñalawma. ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe. ngabbani dow kammo asno yaademo sona Muhammadu ɓurɗo windere Allah rendini aha e inde giɗo moɗon ɓurɗo windere Allah rendini e inde moɗon e inde giɗo moɗon ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo windere nden wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango ɓurɗo windere jettoɗe ngo